بسم الله الرحمن الرحيم هيو تيدو يوغا امسي بوجي وندي اترتغل بايكو منكو اندارا دي فيلم جي كارتون هل ارانونو ندوا اندو دي نتنكي ونتنكي وجيبين تهوري دينا كم كمو بمكوبين واتتمو يهودي ينكيجو ما نصراني ينكيجو ما مجوسي ينكيجو وجيه يكون سبو يناندين تيمو حديث من الله صلى الله عليه وسلم ماكي دو di tawno joni mawbe payko e buy wersidike bibbe mum ben jonnebe telephone ji accide be ordinateur ji mako nande mudum yawtata ko honno ko payko jokki ton ko do ndarde ton bal e wonde harabe andi kon be ndarde ton be andi mo yanabe kono be gejje dum hare ko mi faala e wolangol o film ji ko inte carton di film ji masiboji duudi dun e mudum no jeye masibo burmo hom mawnude ton di film ji bidew no heewe mudum bilew no heewe mudum dum tabiti andube buy kadi woli dum piji ko yowondire bilew no won no heewe mudum bay non bilew no heewe mudum no ay woni pay kon tigiri jangore dum ma hay si jangorta e dum bilew ngon tigi kono hande kadi hare mo itti la fi ko yowondire bilew hare ko torondirten hiden hani hadugol koy pay koy meden darugol di film ji carton din hani wallita golbe be heba ko moddani be kon be dara ko moddani be kon suko fiju daru be fija ko moddi be fijira ko moddani be kon di tawno ne danki on ko ne ay mudu wo ko dum o janditata ko dum yobbobe go wi'i menen pay koy amen koy koy jandai e ko mo mabbe ben e ko be e mo e ko mobe makko be ma dum babe makko sottini mako hada en duwa wattande hila be be men koy andu be ko kalifu wonande wonande en الله سبحانه وتعالى هو الذي يصوبه